Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, o arde salmodirde e moɗon e jurodirde e moɗon e siftinde on oɗo dumunna fof en gonano foccinoɓe seeɗa. Ɗum saabino on jiyani bindanɗe garannoɗe ɗe. Kono so Allah hokki en tawede ye en tawe ma en puɗɗito bindande ɗe asar garawɗo o inchallahu taala. Heddi noon ne waɗa waylo waylo seeɗa holno wattirte joni ko jangete ko aset fofte alet jange altine fofte talata jange alarba. Wadde e nder yontere he oɗon janga hen aset, oɗon janga hen altine, oɗon janga hen alarba. Waɗira nda noon ko jangete ko wawa ɗiggude nde wonno saha saha fof keɓa garɗo biyo mi famani ɗum ɗo mi famani ɗo. Nde noon so wattirama noon waɗama jam jam oɗon jangira seeɗa seeɗa jawon wawde jawon wanjitade yawa ɗiggude nde wonno jangde ala heñare ko janguɗa hen famɗi heewi yo ɗiggu ko ɗiggi ko tan sohla hen to banggue limto pular e to banggue limto alkule qur'ana arab. Ɗum noon ko heblo wonande winoɓe mbawa yiide bindol pular, mbawa ɗum windude, mbawa ɗum jangude ko ɓen jeeyi heblongo. No jomum ballirte ha mbatta yiide bindol, mbatta jangude bindol, ha mbatta windude bindol. E winoɓe jiyata bindi alqur'ana no mbaɗante ha jiya limto ngo, jiya hijja ngo mbawa tarde. Nde wonno kala jangde nde jangata alay sago mbawa alkule ɗe, alay sago mbawa masɗe ɗe, on saha noon mbawa rendinde so ɓooyi mbawa tarde woni jangude. Jangde ko ɗon tan sañi, limto ngo so ɗiggi ko jangete e pular e hewde ɓurani 32 alkulel jangetengal gilay masɗe ha e ko masete. To bange alkule qur'ana arab ko jangete ton ko e hewde ɓurani 28 alkulal. Masɗe ɗe ko 4 kaaɗi, kanƴe 4 noon aɗe gartire ɗe pirlite ha mbawa dañde hen an, in, un. Ɗe gartira kadi ha mbawa dañde hen a, i, u, e. Nde noon sa ƴeewi fof so rendoyi hawrata ko 12 net deke hewani. Masɗe ɗe ko 4 ɗe garta lesto ɗe mballuma ko portal dow tan woodi e portal less e tural e kowal ɗo haaɗi ko ɗe 4 tan. Joni noon portal dow ngal filla waɗa 2 dow, portal less ngal filla waɗa 2 less, tural ngal waɗa 2, kowal ngal watta sidda lesto. Portal dow ngal fooɗire ko wiida baa, portal less ngal fooɗire ko wayno wiide bii, tural ngal fooɗire ko way wiide boo, toɓɓel ngel fooɗire ko way wiide ari ardi. Ɗo tan dippata
haa haqqilla ma wemtana ɗum hankadi kalɗo jiiɗa alkulal janga kalɗo jiiɗa masgal masa hularne waɗi ko 2 itta hen 5 mbaɗa bange innira masɗe pular fecca fecce 2 hen feccere wiye masɗe laaɓɗe woni masɗe laaɓɗe ɗe on saha ko daɓɓe ngoodi e durtaade woni polle ari ardi hatta fof so rendi ɓurani 5 ɗe sa wi a fooɗani mbiya a fooɗa sa wi i a fooɗani mbiya i wona fooɗi sa wi a fooɗani mbiya a fooɗi mbiya o a fooɗani mbiya o a fooɗi mbiya u a fooɗani mbiya u a fooɗi ɗum ɗo tan jangata e masɗe hankadi ceerta e majjere masɗe heddo ko masete ko ni foti ɗum noon ko alay sago jogoɗa himme cooda kuɗol cooda karne ekkitoɗa bindol saɗa janga a windata ɗum ko hay hunde firtani taw eto wawde jangude nde ɗum woni sa windama janga sa yiɗi jabtade bindol walla aɗa jogii ko bindata ko wayno ñamale ma walla gandal ngal kemnoɗa jiɗɗa wattude ngal e ɗemgal ma saɗata hankadi a wawi windude kala ko jiiɗa kalanaɗa ka bindowo kala ko jiiɗa ka bindowo kala ko nanneɗa ka bindowo ko nanɗe ngoodi e jiiɗe e haala hankadi kala ko haala e ɗemgal nanɗa ɗum ka bindowo kala ko jiiɗa e yitere ma andu ka bindowo ɗum kaala walla goɗɗo haala kala ko kalɗa an ene windo walla ko goɗɗo haali nanɗa ene windo walla ko kolleɗa ene windo ɗum noon ko bindol ngol jangata mbawa ngol walluma e ɗum sa windata noon aɗa janga tan a windata on saha gonta ko wawde jangude a wawata windude sabu ko jangde nde e bindol ngol jadata jangde nde e bindol ngol jadata binda janga kono noon haɗa windi noon a jangat taw ha mbawa ɗum saabi noon wiya wadde tawde kon noon aset o jangen son jangi aset o hawn ɗiggini aset o dimaso ƴetton ko janguɗon ko ƴetton ɗum wanjite ɗum jangite ha ɗigga altina keɓon windande hesere kadi nden kadi altina jangonde mbawonde talato o himmimin wonde e wanjitade ko jangunɗon ko ɗigga alarba ara keɓon windande hesere jangonde mbawonde alhamisa aljima on jangata gonone winditade ko jangunoɗon aset ko e ko jangunoɗon altine ko e ko jangunoɗon alarba ko nde yontere wonde aroyta taw ɗum ɗo komi ɗiggi heedi bange ko ni jangde jangirte ko ni jangde famirte kono sa wino mi jangata mi windata kadi mbiyaka ka jangowo nannaki famnaki jangowo koto funtu hoore muɗum holko woni funtude hoore mum wiide min komi jangowo keɓa kaɗa janga taw a jangani a funti hoore ma a windanama kaɗa janga jangu ɗum windu ɗum sabu sa wawi ko an jeeyi nafoore wona janguinowo jeeyi an jangowo ko an jeeyi ɗum noon saɗa janga eto wawde teskade jangde ko teskuya kala ko janguɗa mbawɗa teskuya ma wona hen kalɗo jiiɗa ko wayi noon taw ɗum annatama joni noon an jiɗɗo yentodirde e galle golle bisimilla ma
aset eɗen janga ngara bindoɗa naata duɗal to ko toon ɓuri welde jangirde wa amma YouTube he ene jango kono sa jangoy duɗal baɗagal ngal toon ɓurata wawde moftade haqqille ma sabu ko seeɗa wonata nanna ɗum e portable ma ñifa connexion ma wona e jangude sa majjirama noon ngara ga keɓta ɗum ga sa majjirama garta ga keɓta ɗum ga wa amma to jangueɗe to ko duɗal limto pula to jahata ɗum noon sa yiya toon mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya jiya whatsapp men o ngara innitoɗa sa suka sa mawɗo sa debbo sa gorko adduma ko jangde jangowo noon yo won ballowo janginowo ɗum saabi mbiyeɗen kala jiɗɗo naatde addora temedde mum 4 windo so windima kala lewru ene yoɓa temedde 4 kene wallita golle jahoje tawata on jarama jokke golle min beltima ɗum nannaki famnaki ko famni nanni ko ko jokken golle no golle jokkorta kono mbimi on ni kala jiɗɗo jangude addu temedde ma 4 kala windoro wona a windima hankadi no naati e galle golle jangde aɗa jangine so lewru mayi gadda temedde ma 4 ɗum ko jobdima ne mbaɗɗa e galle jangde a rokkani min ka joɓɗo jangde aɗa janga dokkal ma ko ittude hunde ma nde mbawɗa mbiya ceerno nda mi rokkima ɗum ɗo ɗum wiyete dokkal ɗo ko aɗa janga ko école no uddita école pular e école alkule ɗon arab anon andu jiɗɗa jeeyede hen ngara naata hen yiɗi goɗɗe ɗe noon ngal to ko dental diina wiyete wonande jiɗɗo jangude sharia walla heɗade jewte seerem walla daaka so yontoyi walla korka ko to waɗete gongal ngal innira ko kabaruuji pular nangiteɗi somin nangani on kabaruuji ko wayno RFI e min nangitima ɗum walla radio fulɓe min nangitima ɗum walla acti pular walla radio ji goɗɗi min nangitima ha laaɓi ko toon lombete mbawa ɗum heɗade e sifa newiɗo nanna e portable ma ñifa connexion ma wona heɗade ko ɗe 4 min jogiti dental diine e kabaruuji nangiteɗi e nokku jangirde limto pular e nokku jangirde alkule qur'an arab ɗeɗo 4 kalɗo jiɗɗa nadde hen ko temedde 4 gaddata bindoɗa wona a naati kala lewru maydu ko temedde 4 gaddata joɓa ha yoɓani min jaltinma golle jokka adduma ko jangde e yobde jangde a wawi yobde ni kono wiyete ko jobdi kono wallitore golle men jahoje oɗon gandi koyen yimɓe ken ñaamo ken yaroɓe kadi ken joom haajuji en mbawa accude haaju tan eɗen puppiti tan jangingol ɓolol onon dawon e dawi mon keɓon kalmon mbaɗon e posuji mon garton mbiyon on jarama jokki e golle jokkata golle min keedaga amin jangina onon keedoto onon balla dusgol jangde nde min jangina duuson min e jangingol ngol taw hay goto loraki oɗon keɓa amin keɓa min keɓa komin mbaɗi e barmeji amen e haajuji amen e courant amen e wifi amen hankadi min deeƴa min mbawa janginde ɗum dañaka no ronkama noon onon mbaɗi wona min mbaɗi onon mbi kon jangoɓe on kollama laawol ɗo rewete ha jangon jiɗɗo jangude fof min mbi ko jiɗɗo min kaldata mo yiɗa o mo yiɗa haaldaka kalda ko debbo jiɗɗo walla gorko jiɗɗo suka mawɗo ar windo hoto ndewata waɗde 00 221 77
906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kala indema e yettodema kala ɗo jiɗɗa wonde ɗo min lembuma ɗon cabbaɗa ko ara tawma ɗon ni foti hay goto wiyaka yo ar an jiɗɗo o wiya ya ar aɗa yiɗi ene jaranma ngara a yiɗa jarnanima ka waɗi wanaminen ɓeddi sa ari noon ka joɓowo sa yoɓi a naati a yoɓani lewru ma jaltina bowol ni foti hay sa yalti ka joɓo ko wonɗa hen ko a naati a jangi lewru ha maayi a yoɓani a yalti ka joɓo yowɗo artoy aɗa natta jofta temedde ma 4 nattirɗi e lewru ma ni foti watan gaɗa puntamin janga ha gaya doga ɗum ko punti wiyete ɗum saabi ɓe mbi on yon gardin lewru ndu sa jangi lewru ha maayi aɗa yiɗi ɓeydude ɓeyda hadema nadde ko 400 gaddata bindoɗa gasi a windima a naati joɓa 100 ma lewru ndu ha timma janga aɗa janga ndu hanu maaya so ndu maayi ka jiɗɗo jokkude joɓa kadi 100 ma 4 jokka aruru ndu a yoɓani noon a wawa jokkude jalta jokka hajuma a yoɓi kam a janginama 100 ma 4 a pertani de nani ko ɗum kadi jimi habrude on woni kadi lango wattirde inchallahu taala to Pular to e to alkula arab to jangete ko aset altine alarba ɗeɗo baltati jangoton beele jangde nde yawa ɗiggude taw ko jangude famɗi heewi en ɗigga jaron jam mbaten heñade ko jangga e famɗi heewi ton ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gonjiɗo windonon numéro o wonande jiɗɗo yiide numéro o ko ni mbatta 00 nani 221 mbaɗa 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81 on saha binda yaya ni mbaɗa oɗo li ni on saha jiya WhatsApp o ngara kala indema e yettodema mbiya ka jiɗɗo nadde kala ɗo jiɗa nadde ɗo on saha noon ko 400 gaddorta 400 ma 4 gaddorta natirguel ma kala lewru mayni noon jaɓa 400 ma 4 kala hen ɗo yiɗa nadde noon ko 400 jaɓata ɗon nani yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ɗo woni lawol ngol jiiɗe fof bisimilla ma ngara bindoɗa naata janga